Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu waɗi jungo dow didangol jobdi ceede albashi huwoɓe ha lesdi Nigeria wato National Minimum Wage. Tinubu waɗi jungo dow didangol man on ha yake jonde majalisaru dogginki laamu les ardungal mako wato Federal Executive Council Meeting Kenya Altine wato 29 lewru Julai hitande 2024 ha fada lesdi Nigeria wato Aso Rock. Iga aran yi'ugo bote didangol dow jobdi albashi man waɗi jawleru majalisaru ndotti en notanigol nder nyalomare woore asawere salinde ɗo. Ardiɗo majalisaru ndotti en Mr. Godswill Akpabio ardi majalisanko en Nigeria warugo ha jonde majalisaru dogginki laamu man. Ɗo on bo laati aran nde ardungal majalisanko en jalirta ha jonde majalisaru dogginki laamu les Tinubu iga ko gomnati Tinubu fuɗɗi laamugo ha Nigeria. Ɗum ɗo yi'a laatago maɓɓe ha jonde majalisaru man ngam hollugo wakkere dogginki laamu be tabitinoɓe laamu ngun dogginama nder sharɗuji didaɗi lesdi ɗo hawti hoore. Ha yake woɓɓe nder ummatore lesdi Nigeria ɗo taskitana fuɗɗuki wankore ngam hollugo mettamɓeram dow saɗirmaji ha lesdi ndin. Fodde ko Tinubu waɗa jungo dow didangol jobdi albashi man, o arti o ewni woɓɓe nder minista en maako ngaɗa jawabu dow boteɗe didangol albashi man waddanta huwoɓe benanta ummatore lesdi fuu. This is indeed a very important occasion. Ɓaawo waɗugo jungo dow didangol albashi man on bo ardiɗo majalisaru ndotti en Mr. Godswill Akpabio wolwani jayndiyanke en ha fada. I'm excited about the Nigerian worker and the National Minimum Wage Amendment is for the whole nation. Mi seyani huwowo ha Nigeria. Didangol jobdi wato National Minimum Wage ɗum didangol on ngol huɓidini lesdi fuu iga gomnati mobgal lesdi, gomnatiji diwe be hukumaji pamari hawtade be kompaniji ha ma kala hosuɗo neɗɗo kugal ngam yoɓugo mo jobdi ceede lewru fuu 17,000 on laati fuɗɗam jobdi ndi didangol ɗo umri. Min cowayno fuɗɗam jobdi woni no ha lesdi ɗo, min cowi min ɓesdi. Nane no naira 13,000 on, jotta bo naira 17,000. Bana mi wi ɗo fuɗɗam on, kala marɗo jarfu fuu yoɓan no fottani ɗum. Amma iga hande wala huwo ha lesdi Nigeria jaɓo jobdi ko lesti 17,000. Kanjum on umrore didangol ɗo. So I want to use this opportunity to call on those who are attempting to foment trouble that you have a right to protest. Ha mi hutinira be ɗo mi nodda yiɗɓe waɗugo fitina ha lesdi ɗo. Ɗum gonga on neɗɗo fuu ɗo mari hakke waɗugo wankore hollugo sunodo ko yahanayi ɗum ha lesdi. Amma kadi bo ha yake wankore maɗa andu ta waɗu fitina ka torrata ummatore be lesdi. Ko en gi'ata jotta na hande ɗum fuɗɗi soyderen to haɗi yimɓe yahugo ndema hande duuɓi 10. Ardiɗo lesdi hoosi jabruɗe maɓɓitigo keri lesdi ngam nastingo nyamdu. Komi torata sukaɓe ta jaɓe yimɓe siyasa kutinira be moɗon ha ummingo fitina ha lesdi ɗo. So my appeal to the Nigerian youth is do not allow any group to mislead you politically.